weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe afrique takusan yoni to guetema to awoyni to luuma ñalbi to ɓoye ɓaleje to gawi nane ko on takusan juula ha e nder radio tata cheikh oumar to leydi mali e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardiɗi kabaruji men to leydi mauritanie chef d' état major des armées leydi ndi o joddima e namdo makko sehil makko batu alkamisa hanki o chef d' état major général des armées mo leydi sénégal to leydi sénégal ma jaaha to gara mo Thiès to ne ko chauffeur werla mo 7 place kañum tawa jara auto mum wondani e wonki to leydi mali ko fodde temmidde ɗiɗo neɗɗo hitande hikka nde wotere ko rafi paludisme yoɓi pittali men to leydi Guinée Rosé Bamba ko lundiyanke ngana calinoɗo laamu Alpha Condé cokonoɗo oɗo sakala ko kañum wasi fittali mum e nder cellule kaso makko to Sokono to leydi Niger aljuma hande o woni manditare wattore duuɓi capanɗe jeegom e ɗiɗi ko leydi ndi heeɓi manditare muɗum to leydi Burkina Faso cuumu kulɓinigo waɗi e nder Ouagadougou e nder boutique aji yannoɓe immeuble uji e matériel bureau ji ko famdi kala fodde boutique aji sappo cuumi hen ha wonti ndondi to leydi Nigéria fodde temettati suka élève biftanoɓe taw koɓe Boko Haram e biftano e nder wuuro witego Kankara goppitama ha laaɓi to leydi Burundi ma en kaale jaltugol aduna men ɗo wonde hoorejo leydi ndi biyetenoɗo Pierre Buyoya tawa kadi kañum kanko wonno kolaɗo fedde union africaine e nder Sahel ha to leydi Mali bisimilla mon e ketki hotondirte joni jañoɗen الشيطان الرجيم وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون صدق الله العظيم batake jam gondaɗo hono Abou Mika Sow to ndendori hono Dembay Mika Sow to ndendori hono Sileya Mika Sow to ndendori Ifra Aminata Ba to ndendori Ifra Jamba to ndendori Abou Saydou Modi Ba to Hamdallahi e Mamadou Amadou Dieng gorko mo Hamdallahi mo Allah jojjini hande nder nakshata lamorgo leydi Mauritanie jettinde ɗo wulago ngo e ɓe ndenta kamɓe kala ɓe ngullo dendagal bandiraɓe sehilaɓe hoddiɓe kala to hoddiɓe kala ndendori naɓe Hammadi Hunare naɓe Weyndu Bosoyaɓe Jamugel naɓe Jalluɓe Semme naɓe Wallil naɓe Horkoƴere naɓe e Gurel Haji naɓe kala jaltugol aduna bandiɓe debbo hen banggue biyetenoɗo Huleya Wuri ko alkamisa hanki o kikiɗe sappo e jeeɗiɗi bowte hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas o yalti aduna to ndendori yettiniɗo wulango noon ko musidɗo men Mamadou Amadou Dieng gorko mo Hamdallahi joɗiɗo e oɗo saaha joni to Nouakchott dow inde ceerno Habou Diallo hoorejo heblo sukaɓe Afrique en neldi duwawuji men faade dendagal ɓesgu makko e dendagal galle makko kala ene mbiya yo Allah yurmomo yaafomo harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina. ceerno Djiby Sy gandol lasarari laaɓaɗo ƴewgal bittuɗo leɗɗe ha heeɓi en ko laaɓi ceerno Djiby Sy safuyenke ngana ñabbuji cuuɗiɗi e nder ɓalli omo jogui leɗɗe ɗe ganduɗa ene safra hen banggue kene wona sappo e tati rasi won hen leɗɗe kadi ene safra ha sappo e jeenayyi rasi ceerno Djiby Sy ene jogui usula omo jogui pegge ndenka e kisal omo jogui siroji wonande ɗe yimɓe kutorto beele kadi mbawa hebde hen cellal mumen ceerno Djiby Sy ene yawrani debbo donkuɗo ɓesnude kono ne kadi neɗɗo gonduɗo yoga e ñabbuji teskiniɗi sa jokkodire ceerno Djiby Sy ma heɓen ko ɓuuri ladde
ceerno jibisi ene andina yimɓeɓe kala omo humpiti listihar kala ɗo gonɗa sa jokkondire makko mawo ƴewane ha wayno comme onon gurduno gurdam juɗɗam e kala saɗa haalnamo goƴaji maɗa sa yiɗi hebde ceerno jibisi taweteɗo to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie legal bitegal annetet mbatta ko 00 222 47 22 80 84 00 222 47 22 80 84 so tawi hat leydi Mali ñooro mango ma taw toon biteɗo ceerno Samba Sy kanko ceerno jibisi omo jogui toon pharmacie makko ko on hetti hen tongode on noon mbatta ko 00 223 90 22 94 71 siftinde on ceerno jibisi ko labɗo reedu cafrowo hay so tawi joomum ari ene ardi juuɗe ɓoole hotata juuɗe ɓoole so wona on janowo hoore walla ni mbiyena mo seeɗineji mbahliti hoore muma ɗum noon mbadden dando faade ceerno jibisi mi dañi bela mi hirnana bela yor mi jottay bela hayo bela yor mi dañi bela docteur jibiso wittiyanke safriyanke mo jomiraɗo rokki sellinde o saha mo gondena docteur jibiso ene tawi région mo Tambacounda saari ha to cuuɗi meɗen a Kidira juma mawɗo mo Kidira woɗɗani galle mera wuro ngo docteur jibiso ene tawe ɗona pharmacie docteur jibiso ene tawe to Wourossogui sa wi Matam aɗa fayi Wourossogui ari ha ɓattima garage mo Wourossogui ma tawɗon biteɗo makkiɓan kon woni joɗaniɗo ɗon docteur jibiso so tawi ari ha to Dakar lamorgo leydi Sénégal legal ne wiye Kermassar sa ƴetti Bissar Faybuna a wi ɗum are Tampa ma tawɗon Baba Dia kon halfina pharmacie docteur jibiso siftinde on docteur jibiso ko safriyanke ngana ñabbuji cuuɗiɗe ɓalli ko wayno kyste fibrom hernie rewam kono ne kadi moɗɗo poɗɗe dorog hana teƴiƴa mum kala docteur jibiso en sammita gonduɗo e ɓuuɓri donkuɗo ɓesnude gorko jippiɗo leeso kala hen ko miijiɗa sa battima docteur jibiso ma heɓen ko laaɓi ko way neɗɗo ɓuutowo hoore musore koyɗe musoje kala docteur jibiso ene safra sa yiiɗi hebden ko laaɓi mbatta ko 77 924 16 81 walla mbaɗa 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 353 28 92 walla mbaɗa numéro makko WhatsApp mo leydi Mali 70 walla mbaɗa 00 223 70 85 72 47 walla mbaɗa 00 221 77 341 96 51 mbadden dando faade mo Allah rokki sellinde o saha mo gondena kettude kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone aljuma sappo e jeetati lewru bowte woni lewru décembre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas kabaruji men e ɗemgal pulara e sawta he ko musidɗo mon sehli mon haali Abouba to karallagal to ko musidɗo men sehli men miñi men Saydou Abouba hono mbiruɗen e gaddiɗi kabaruji men koto leydi Mauritanie pudorɗen hewɓe wonnoɓe conseiller ji à la présidence de la république alkamisa hanki o mbaɗama limogé caggal nde ɓe mbaɗa limogé noon mbiyata e golle mabɓe waktuji seeɗa tan pawti hen kadi yoga e mabɓe no mama e postoji goɗɗi ko wayno biyeteɗo Abdel Fattah wula Lemman on waɗama e oɗo saaha joni conseiller au ministère de l'intérieur hono biyeteɗo Salka Mintou Yamar on waɗama conseillère to nokku to witte Tazour Mohamed Lemina Wuldedda on waɗama e oɗo saaha joni komi conseiller au commissariat des droits de
diplôme biteɗo el mudira wula buna on waɗama e oɗo saha joni conseiller à la conseiller à la commission nationale des hydrocarbures biteɗo amara wul eli el salema on waɗama conseiller de l'autorité de régulation des transports selma mintu teggidi on waɗama conseiller au port autonome mo nakchada Abdrahmani Sissoko on waɗama conseiller à l'UNESCO abda wono biteɗo Nibila Mintou Cheikh Mohamed El Husseini on waɗama conseillère au conseil supérieur de la jeunesse so tawi noon ko wayno oɗo biteɗo Ahmed Wulba wondude UGDB Wul Mohamed Mahmoud ɓeɗo noon haydara suwata waɗede kono noon hakkillaji kala ne ɗamini tan e nder ɗeɗo balle maɓe cuuɓe ɓe mbaɗe e postuji ɓurɗi faydude no feewi so tawi noon tato heddiɓe noon kono ko wayno oɗo bi tato heddiɓe noon ɓen jennaldati koto wiyete altret woni foftere mumen ɓen goni ko wayno oɗo biteɗo Zeydane Wula Maydan on e wondude e Thiama Diombar wondude e Mbare ka Wula Beyrouka ɓeɗo tato noon e oɗo saaha joni hay nokku ala to mbaɗa jeehi tigui ko foftere mumen woni retraite mumen ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Mauritanie jen ha to wi nokku to wiyete Chakat ene dow lawol Chakat tawi nder région mo Trésimour en to non ko tana musɗo waɗi toon ko werlaji ɗiɗi jollunoɗi yimɓe yahoɓe asoyde kanŋeji ko ɗina werlaji ɗiɗi mbaɗi hen accident o noon hen yimɓe ɗiɗo mbasi hen pittali mumen yimɓe nayo kadi mbarmi hen e nder ɓen nayo barmuɓe hen noon hen goto en tampi sanne on noon ɓenninama to hôpital uji ɗi Nouakchott neɗɗo hôpital mo Nouakchott ɗeɗo balɗe noon laamu leydi Mauritanie ɗoftinoɓe toon waɗino toon convoi fodde kene qime ha nogas go ujunere neɗɗo asoɓe kanŋe tawa kadi ko waɗaɓe e nder ujunnaji ɗiɗi werlam he werlaji ɗi yinde kat wondude e camion ngaji ko ɓen nayiɓe nder ɗina nokkuji Chakat noon koye zone militaire interdite woni tigui nokku dadiɓe kaɗanoɗo yettede e oɗo saaha joni laamu ngu udditi hen banggue beele yode kay ɓeɗon asoɓe kanŋe ne mbawa yettade e nder ɗiɗon nokkuji ha joni ko leydi Mauritanie kaddoɗen alkamisa hanki o dadiɓe leydi ndi ɓe afi ko wiyete hôpital de campagne woni tigui hôpital uji tawa ko hôpital uji tillisaji e basuji ɓe mbaɗi ɗum e nder Nouakchott lamorgo leydi ndi ɗina hôpital de campagne noon ko gam yidde kay fabade e dandude ɓeɗon yimɓe ɓe sellani wonduɓe rafi coronavirus hôpital o noon ɓe kolliri tigui wonde mo jogui hattani makko woni capacité makko wadde ha 4 woni leeso ɓe cellani to gonat tawa kadi ne wawi wondude e oxygéne mumen hano hannirtni ene teska noon e oɗo saaha joni yoga e hôpital uji yoga e nokkuji to ɓe ɗum cellani wonduɓe coronavirus ene wayno fodde 80% e leece ɗe ɓe cellani poti waɗede e oɗo saaha joni puɗɗima hewde ɗum noon ko kulhuli mawde fayre mawde wonani e oɗo saaha joni hôpital de campagne militaire on mbiɗen omo jogui hattani ha 40 leeso taw ko leece gonduɗe e ko wiyete oxygéne mumen hono kay e wiide no wiiri hono cukko directeur hôpital militaire mo Nouakchott bite médecin colonel hono médecin colonel Mohamed Mahmoud Talib Jiddou ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen hono chef d'état major général des armées leydi Mauritanie woni général de division Mohamed Wula Megget o waddi batu makko e nanɗo makko sehiɗ makko chef d'état major général des armées mo leydi Sénégal hono général de corps aérien Birama Diop alkamisa hanki o e nder Nouakchott toon tigui ɓe mbaɗi batu ngu Mujibou batu ngu noon ko yidde kay ɓeydude ñastade cokkodiral moƴƴal hakkude sembeji leyɗele ɗe ɗiɗi e yidde kadi ƴettidde peeje e oɗo saaha joni peeje kese nde ɓe mbawata kay wadde haaɓe mbawa dandude e rende leyɗele ɗe ɗiɗi e ɓeydi tigui jokkodiral moƴƴal hakkude sembeji ɗi chef d'état major ene tawtora batu ngu noon hono chef d'état major marine nationale mo leydi Mauritanie wondude e chef uji ɗiɗi hono chef des deuxième bureau et troisième bureau e officier ji kewɗi goɗɗi ɗi martaba tawɗen tawtora batu ngu wondude kadi e dadiɓe hewɓe martaba tawɗo tawa kadi ko arduɓe e Biram Diop chef d'état major des armées mo leydi Sénégal koninkoɓe ɓe martaba tawɗo ɓe o arduna tawtorama batu ngu ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Nazirou Wula Ahmed ko jagoɗɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fate cellal aade o holliri alkamisa hanki o wonde yo yimɓe jennu hakkillaji men saabu koye oɗo saaha joni Allah e
coronavirus o sarade ndera leydi Mauritanie ha tengti nder naksoda yimɓe hewɓe ne jogui kulhuli kay ko fati oxygéne woni tigui hendu fofirtendu so tawi jomum sellani tambi a taw Mauritanie jogorani ngakkirede ɗum o holliri noon wonde yoɓe gandu Mauritanaɓe kala yo gandu eɓe jogui fawru mawdu no fewi ko wiyete stock e nder on stock noon ene foti tawe hen ene tawe hen oxygéne uji kewɗi no fewi fodde tigui kene qime ha 200 000 woni temedde ɗiɗi ujunere bouteille oxygéne ene tawe tigui nder ɗi nappaɓe ne mofta hen stock mabɓe tawa ala ko ɗum reeni so wona ɓeɗon ɓe cellani wonduɓe e coronavirus tawa ko walliteɓe to banggue fofago o holliri kadi dendagal machine aji oxygéne tawteɗi nder hôpital uji naksoɗi kala ɗina machine aji kala ene marsa hano hannirta ni ɗum noon hoto kulhuli haydara kulhuli ala kay joganaɗo ko fati kay e ngakkugol oɗon oxygéne e nder hôpital uji naksoɗa wonande kay ɓen ɓe cellani wonduɓe e moroso coronavirus te numima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paɗen to gara Mothias garage Mothias ko tana musɗo waɗi toon ko chauffeur goto jarannoɗe duuɓi nogas e jeetati tawa kadi ko chauffeur auto mo hinde 7 place transport ko kañum tigui tawa e nder werla mum wondani e wonki o wiyeteno noon ko Bayi Sidi Fall Bayi Sidi Fall noon ko jeeya koto nokku to wiyete Jette Ndiassane e nder commune Chérif Lo département mo Tivaouane ha joni ko leydi Sénégal jeyana ha to Darou Jolof noon ene jeeno e nokkuji ɓurnoɗi hisde kay to banggue boroso coronavirus tawa kadi koye wempejere arwenide so tawi noon ɓe dari kissino e on saaha e ndeɗo wempejere ɗiɗi ɓere noon ko fayre mawde woni toon saabu kay oɗo saaha joni to Darou Jolof ɓe teskima tigui ɓe keeɓi ko wiyete 9 cas woni yimɓe jeenayo wonduɓe e boroso coronavirus e nder ɓen jeenayo noon hen jeeɗiɗo ne tawe juuɗe safroɓe nawa hen jeeɗiɗo nani tawe juuɗe safroɓe e nder ɓen kadi hen ɗiɗon nawama to hôpital mo Louga neɗɗo gadal noon tawaɗo kayne wonde e coronavirus e nder Darou Jolof hollirama tigui ko agent mairie municipal e nder mairie ndi ko ɗum saabi noon e oɗo saaha joni yimɓe hewɓe tumama tigui hewɓe daɓama e nder tumaɓe ko randaɓe e nder mairie ndi gollotonoɓe hen nana joña e mbadi quarantaine ene paadi holkiso men ɗum saabi kadi anje kadi cargol mboroso o ɗum saabima noon e oɗo saaha joni mairie ardiɗo mairie ndi ɓe kolliri tigui wonde e oɗo saaha mairie nde koko udda ha diwa oɗo saaha joni koto Touba paɗen sagataɓe ɗiɗo gollotonoɓe e nder hôpital namma tumo Touba teɓama e nanguira noon ko dertinde e ɓurjinde fodde million ngaji 4 taw ko haalisa franc CFA ɗiɗon kalis ɗiɗo kala noon e oɗo saaha joni ɗiɗo kala noon ana udda e oɗo saaha joni e yamirore procureur de la république mo Diourbel hen goto wiyete ko monsieur Ngom goɗɗo wiyete ko monsieur Amara ko haalisa boña taw ko boña hôpital o ko ɗina koppereje ɓe ñaami kalis mo ɓe ñaami o noon so fuɗɗi talimede ha timmi kay ne yara million ngaji 3 millions 149 mille woni tigui million ngaji 4 ngakkude seeɗa ko ɗum tigui woni e oɗo saaha joni koɓe teska ɓe dirtini kamɓe ɗiɗo kala noon koɓe caissiére uji woni tigui hennoɓe caisse tawa kadi so kalisa yoɓama koye juuɗe mabɓe keewi rewde kamɓe noon guykaji ɗi ɓe gujjiɗi ɓe dirtiniri ɗiɗon koppereje kala hollirama tigui koye mbadi ɓoggi karelle e saaha kay ɓen ɓe cellano arɓe kuppoɓe fotɓe kuppude tikkeji men kala kuppuɗo tikke noon so yeehi kay ha yooɓi ɓe taƴiɗi ɗum tikke ko ɗon tigui ɓe mbaɗata e nder systéme he annulé ɗin koppereje mbasa nadde nder systéme to nde directeur hôpital o ɓe tini ɗum ko ɗon tigui riwiɓe golle mabɓe ha laaɓi caggal ɗum kadi rutti portiɓe plainte ɗum saabi e oɗo saaha joni kamɓe kala eɓe tawe niɓɓuɗo ɓe paadi ñawore mabɓe ha joni kabaruji men e ɗemgal po Abdoulaye Diouf Sarr ko jagoɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fate cellal ade kanko e gollidiɓe makko ɓe mbaɗino ɓe kewi wadde kala subaka so hujjidde ɓesmu leydi ndi andinde ɗumen e oɗo saaha joni to mboroso coronavirus o yarata e nder leydi he o hollori tigui aljuma hande o wonde nder waktuji nogas e nayyi cakkitiɗi woni tugui hanki faade oɗo saaha ñalawma hande o ɓe tuggoliri tigui ko ujunere temedde 4 e jeenayo neɗɗo tumanoɓe ko wonduɓe coronavirus kañumen kolkisa e nder holkiso he noon temedere e jeetato tawama e jaati ko fiɗaɓe mboroso coronavirus temedere e jeetato tawama e jaati ko fiɗaɓe to ɓitama to banggue pourcentage ene hollira e nder temedere kala hen 7,25% ko fiɗaɓe e nder ɓen temedere e jeetato noon hen capanɗe nayo e jeeɗiɗo ko contact suivi hen ɗiɗo ko cas importé woni ittuɓe caggal leydi tawa kadi koto boowal laaɗi diwoje ngal Blaise Diagne ko ɗon ɓe teeɓa capanɗe joyo e jeenayo heddiɓe 59 heddiɓe kala ko cas communautaire
communautaire e nder ɓe cellano ɓe kadi e hollirama hen capanɗe jeegomo e joyo kepti cellal mumen hano hannit ni paati galleji men hen nogas e jeeɗiɗo tampi sanne ma ballite to banggue fofago ene tawi tigui to hôpital principal mo Dakar ha to hôpital mo fannaɓe kolliri kadi e nder ɓe cellano ɓe hen ɗiɗo kawri Allah dialam leydi Sénégal togui ko rafi coronavirus o naati leydi ndi faade oɗo saaha joni eɓe jaara 17 ujunere e temedde joyi e capanɗe joyo e jeenayo neɗɗo fiɗaɓe e nder ɓen noon hen 16 ujunere e temedde 4 e capanɗe nayo e jeenayo kepti cellal men hano hannirta ni paati galleji men hen temedde tato e capanɗe joyo e jeeɗiɗo kawri e ladial e oɗo saaha joni ko temedde jeeɗiɗi e capanɗe joyo e yimɓe ɗiɗo ɓe cellani keddi e juuɗe safroɓe ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen e nder école élémentaire Kanda Amady Diako e nder commune mo Kahone commune mo Kahone e nder falde Kaolack ko cuumu musgu waɗi toon aljuma o kollirama noon ko caaleji ɗiɗi taw ko mawɗi ɗen caaleji noon ɗiɗi cumɗe ɗe kañumen gonno kalasuji ɗiɗi to sukaɓe élevage janggatno ko ɗina kalasuji ɗiɗi noon cuumi ha wonti ndondi hay neɗɗo goto wasani hen fittade mum hay goto kadi gañaki hen kono hollirama caaleji ɗe cuumi ha laaɓi ne fonno kadi fodde temedere table banc woni banguji élevage jooɗo toon e wonno toon ɗum foof sumi hen ha wonti dondi e oɗo saaha joni noon suwa taw andede holko saabi cuumu ngu kono noon ɓe kolliri tigui mabɓe udditi hen losgoji ɓe jettine laamu ngu kadi beele ɗum ɗon e natta ha laaɓa ɓe ande kadi holko saabi nguɗon cuumu kabruji men e ɗemgal Pulaar se ɗum wima to leydi Sénégal koto leydi Mali paaɗen to leydi Mali nana ako doku forum ko hoorejo leydi Ghana ko kanko kadi woni e oɗo saaha joni hoorejo catala bitegal CEDEAO o holliri weltare makko mawde ne feewi e oɗo saaha joni e laamu transition tawa kadi ko banda o ardi nguɗon laamu ɓe kolliri tigui wonde transition ene yaari hala hannirta ni ene rewi lawol hano hannirta ni ɗiɗon konguɗi noon ko konguɗi jaltuɗi e hunuko nulaɗo makko koolaɗo makko taw ko ambassadeur osi e ñalawma hanki o e saaha joddino audience e banda o hoorejo leydi ndi o holliri tigui wonde ɗiɗon konguɗi ɗi o haali wona mo welamo haali ko nana ako fora hoorejo leydi Ghana kañum woni président CEDEAO kañum no limu tigui yo yettina ɗiɗon konguɗi ha joni ko leydi Mali keddoɗen jagorɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fate cellal aade gollidiɓe mum o holliri ɓe communiqué makko mo tongode temedde ɗiɗi e capanɗe jeenayyi ko fate ko rafi coronavirus on communiqué noon ko alkamisa hanki kijiɗe o yaltini communiqué o e nder communiqué o noon holliri tigui wonde ñalawma hanki o nder waktuji nogas nde cakkiri ɗi ko ujunere e temedde ɗiɗi e sappo e jeenayyi o neɗɗo tumanoɓe ko fiɗaɓe coronavirus ko ɓeena kolkisa e nder holkiso he noon hen capanɗe jeetato tawama e jaati ko fiɗaɓe e nder ɓen capanɗe jeetato fiɗaɓe noon jeema ko neɗɗo goto keñeba ko yimɓe nayo kulenkoro ko neɗɗo goto kala bankoro ko yimɓe ɗiɗo kati ko yimɓe ɗiɗo yam folila ko neɗɗo goto heddiɓeɓe kala koto Bamako so tawi koɓe fiɗaɓe to Bamako noon commune 1 mo Bamako ko neɗɗo goto commune 2 ko yimɓe jeegom commune 3 mo Bamako ko yimɓe nayo commune 4 ko neɗɗo goto commune 5 ko capanɗe joyo e jeeɗiɗo neɗɗo fiɗatawa toon ne gonde coronavirus ɓen capanɗe joyo e jeeɗiɗo hen capanɗe joyo e jeegom ko ka communautaire ko goto tan woni contact suivi e nder ɓe cellano ɓe kadi ɓe kolliri 16 kepti cellal mumen hano hannirta ni paati galleji men kono de ɗiɗo kawri hen e ladial leydi Mali noon togui ko moros coronavirus o naati leydi ndi faade oɗo saaha joni ɓe jaara ujunnaje jeegom e capanɗe nayo e jeenayo fiɗaɓe e nder ɓen noon hen ujunnaje tato e temedde jeeɗiɗi e sappo e jeetato keptino cellal men paatino galleji men temedere capanɗe joyo kawrino hen e ladial leydi Mali kadi ñalawma hande o ɓe kolliri tigui e nder communiqué ɓe jogui ujunnaje ɗiɗi e temedde ɗiɗi e capanɗe jeenayo e neɗɗo goto tumaɓe ko yato gondani e coronavirus nana joña e mbadi quarantaine ene paadi holkiso mumen ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar koto leydi Mali keddoɗen ha joni e nder leydi Mali so tawi kay e oɗo saaha joni mboroso coronavirus e mbadi wempaƴere ɗiɗi ɓeɗe ne dampini wempande musde no fewi e nder leydi Mali haɗani kadi leydi Mali ne jogui kadi mboroso goɗɗo biteɗo paludisme woni tigui pawle tawa ko ɗon paludisme ko ɓowɗi gadata ɗum saabu hollirama hitande hikka nde ne jiiya tigui e hitande ɓurde musde ko fate banggue paludisme e nder leydi Mali ha tengti noon e lebbi ɗiɗi sakkitiɗi ɗiɗi woni tigui e nder lewru octobre e lewru novembre mani ɗum teskama tigui hitande hikka nde fodde
fadde temedde ɗiɗo neɗɗo wasi fittade mum tinaɓe ɓe oɗo rafita ko rafi paludisme yoɓi pittali mumen e wiide ngal ɗoccatal bitegal PNLP woni programme national de lutte contre le paludisme ɓe kolliri hitande hikka nde mbiɗen kene ɓuuro temedde ɗiɗo neɗɗo rafi o paludisme yoɓima pittali mumen ɓe kolliri kadi ɗum ɓuuri hewde tan ɓen maɓe ɓe kala ɓuuri teskede koye lewru octobre wonde lewru novembre ɓennuduɗu e nder diwan o kala ha joni kabaruji men e demgal pular alkamisa hanki o bandawo hoorejo leydi ndi e mbaɗi transition gonnoɗo e jillu muɗum caggal leydi o arti e nder Bamako lamorgo leydi makko o yehira noon to Abidjan lamorgo leydi Côte d'Ivoire o ɓenni to Conakry lamorgo leydi Guinée o yaɓani to Niamey lamorgo leydi Niger so o tawi noon ine ari jaɓɓademo nde o arti nde noon to bowallade diwoje ngal Modibo Keita o tawi ne ari jaɓɓademo cukko makko hono colonel Assimi Koita e wondude dadiɓe hewɓe martaba ketowɗo wondude e yimɓe hewɓe liggotoɓe e gouvernement ɓesgu Madinaɓe hewɓe noon kolliri tigui weltare mum e nguɗon jillu ngu waɗi e tourné makko mo waɗi e nder ɗeɗo leyɗele taw ko leyɗele hoddiɓe leydi Mali taw kadi ɗum ɗon fof ko yidde jokkodirde ɓeydude ñasade galle cehilagal moƴƴal hakkude leydi Mali e leyɗele hoddiɓe muɗum ha joni ko leydi Mali keddoɗen yen ha to nokku biteɗo Ombri ñande talata ɓennuɗo sappo e joyi lewru bote gonde nusanga 8h24 e saaha dadiɓe leydi ndi ɓe hinde fama woni forces armées maliennes e saaha ɓe gonno e wadde patrouille mabɓe woni ɓe ordoyo ko ɗon tigui werla mabɓe goto mo hinde RCP yaɓi pittol bombo tufanoɗo e lawol ko ɗon werla o fettidi e bombo o hollirama tigui o famdi kala militaire goto wasi hen fittandu muɗum militaire goto wasi hen fittandu mum militaire ɓe joyo wonɓe mbarmi hen ko ɗon noon hélicoptère ko ɗon noon hélicoptère arniɓe tana noon waɗi tigui pittol bombo ngol tufa tigui ko kilométre uji jeeɗiɗi hakkude mum e centre de formation woni nokku mo koninkoɓe kebleten de accident waɗi noon ko militaire ko hélicoptère militaire ko kañum arniɓe ɗon nawiɓe tigui to hôpital Sévaré noon ɓurɓe tampude ɓene ko dadiɓe ɓe hinde barkan kañumen gaddi ɗon hélicoptère men ɓennini ɓeɗon ɓurɓe tampude to hôpital mo Gawo ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar sen umima to leydi Mali ko to leydi Guinée paɗen to leydi Guinée paɗen ɗum wiyata leydi Mali ko to leydi Guinée paɗen to leydi Guinée so mima to leydi Mali ko to leydi Guinée paɗen to leydi Guinée noon Roger Bamba ko neɗɗo lundi neɗɗo dawrugol ko lundi yanke laamu Alpha Condé oɗo saaha kala noon ko uddonoɗo ko dumbo noon e nder kasoji nder Conakry lamorgo leydi o yalti aduna noon ñalawma alkamisa hanki o sappo e jeeɗiɗi bowte hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas o yalti aduna e nder cellule makko woni tigui e nder kaso to sokono to ɓayyini kabaru o subaka hande o ko ambassadeur joɗaniɗo leydi Amérique e nder leydi Guinée o holliri hen noon mette mabɓe no fewi kadi laamu leydi Amérique holliri hen mette mum no fewi ɓe mbaɗi eran kadi nde losgoji labɗi jaaƴi mbaɗete hen mbeɗa tigui ne ande holko saabi ndeɗo mayde kadi gueɗe mbaɗni enen dokko ha laaɓa e nder leydi he koto leydi Niger paɗen ko alkamisa hande sappo e jeetati bowte hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas woni manditare wattode duuɓi capanɗe jeegom e ɗiɗi ko leydi Niger hemno jeytari muɗum sabuɓe kemno jeytare mabɓe woni indépendance mabɓe ko ñande sappo e jeetati bowte décembre 1958 manditare hikka nde noon ene hawri tigui e séri ene hawri tigui événement ji ɗiɗi hen événement goto nde hawri tigui koye mboroso caragol oɗo mboroso biteɗo coronavirus e mbadi wempejere e mum ɗiɗi ɓere événement goɗɗo o noon nde hawri tigui cérémonie hawri tigui koye événement ji tawa kadi koko fati e ruma jariba woni campagne électorale yibde kay heblanade sumgoji hooreji leydi e sumgoji sarɗeji baddoji ñalawma goto tijjadi kadi mbaɗata koye nogas e jeeɗiɗi lewru bowte gonɗen ɗon ɗum gila 2014 noon faade oɗo saaha joni ene teska kala hitane manditare leydi ndi heewi ko suɓede nokku e région tawa kadi koye chef capital régional ɓe toon ɓe kewi wadde manditare nde foof noon koye mbadi kay ko wiyete délocalisé gam yidde garɗitinde e fewnude yoga e nokkuji e yoga e région ngaji en 2014 gaddanol mum dirtinede ɗum waɗano koto wiyete Dosso Saga ko toon yuɓɓinno 2015 ɗum yuɓɓinno koto wiyete Maradi to Kouliya 2016 koto Aga
Agadeza Sokni 2017 koto wite Tahoua Soukoula et 2018 koto wite Zandera Saboua en 2019 ko Tilaberi Chamdalo ko tono wadano hitande hikane 2020 dum daminno yubbinede tigi koto nokkuto wite daminno yubbitede koto wite difa ngala koto na daminno yubbede kono e odo saha joni teskede kay caragol mborosa coronavirus e ruma jarri boy nokko kadi teska tigi kewgol pelle cebitide ko dum sabi hitande hikane dum dirtinama dum haytinama wadede so wite difa ngala dum dirtinama hadama haytinama ton ha do e sahaji goddi dum nona to leydi Burkina Faso padena to leydi Burkina Faso jamma alkamisa hankyo cumo kulbini ngo wadi tigi nder jeere to Wagadugu taw kadi ko butikaji kewri cumi toon dina butikaji non ko butikaji tawtidi e lawol ngol waddani nokku to wite pont woni pont kajago ko ton tigi dina butikaji cumi ko buri hewde din butikaji non ko yennobe matériel bureauji yennobe meubluji e armoire uji wondude e matlaji tappiji wondude e butikaji yobe ponoje e gere baade non ko dina butikaji famde fof fodde butikaji sappo cumi hen ha wonti doni cumu ngu non foddi ko sanga 20h jamma woni 8h jamma cumu ko nen tigi fiungo foddi ko nin kobe faabo hewbe ngari tigi ngam nyippude cumu ngu ha e odo saaju non andaka taw holko saabi cumu ngu andaka kadi bila définitive woni tigi masqiyalla bonde hen ko anda tan kam haynede goto wasani hen fittade mum neddo goto kadi haynede goto kadi ala ganido hen ko to leydi Nigeria paden yontere mayne de taskanoma tigi fodde temedde tato élève jangannobe e nder école kangara nder leydi Nigeria biftonoma taw kadi ko Boko Haram biftinobe alkamisa hankyo sappo jeeɗiɗi bote holirama tigi be goppitama e odo saha joni be garti tigi to kankara holirama non ko kaldigal wadi hakkunde dadibe be e laamu hakkunde dadibe be hakkunde laamu ngu e Boko Haram ko kaldigal wadi hakkunde mabbe ha wawi woppitede en kebani laabe non so tawi ko temettata de kala kanyumen kala goppita ha laabi walla so tawi ne heddi ha joni heddibe e juude pelle cebitide ha joni kabaruji men e demgal pular uddirten kabaruji men ko kabaru musoto leydi Burundi Pierre Buyoya comme men do wonde horeji leydi men wonde horeji leydi Burundi ko kanko kadi wonno ko boyan ko kolado taw kadi ko kolado kubal kolado tigi kolado ko nulado kolado endra leydi fedde union africaine endra leydi Mali o yalti aduna non jamma hankyo o yalti aduna ko duubi capande jeedidi e capande jeedidi e go woni 71 ans ko dum tigi yaltiri aduna o kanko non ko rafi coronavirus kanyum tigi finnoma taw kadi o fideno rafi coronavirus ko nder leydi Mali e saha kay nulono arde to Bamako lamago leydi ko ton tigi o fideno mbade moroso coronavirus o do saha kala ko antirnodo e nder hôpitaluji to Bamako taw kadi ma walitino to bange fofangom jamma hanki on teska tigi o tampino fewi ko don tigi avion médicalisé jettimo yidde nawde mo nayde mo France nde wari hawo yetti France non do yetti France o wada e werla ko adi kay ko mo yetto hôpitaluji di Paris ko don wasi fittanu makko Pierre Buyoya non o laminoma leydi ndi 1997 ha 1987 ha 1993 lawol makko gad non lawol lidibol ngol non o laami leydi ndi de 1996 ha yetti 2003 ko boyan biiden kanko wonno nulaado kanko wonno tigi kanko boyan ko non ko nyaawa non taw kadi ko par coutumas woni nyaawede tawa ka e justice mo leydi makko tajon non o mo soke kadi ngundam makko ko gila 2012 non kanko Pierre Buyoya kanko tigi e wonde nulaado kolado e ndara leydi Sahel ha tengti e ndara leydi Mali musibbe te duwe gasi ha laabi dum do wonno ko min tonga non kabaruji men e demgal pular o em haalirde he ko musiddo mon sehil mon Rali Abouba to karallagal to ko musiddo mon sehil mon Saydou Abouba kepti malaki jam yo jam Allah jogomi jogo